weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Fimbu to waali jangtan to Magama to Kajila Zakaria to Wompu to Jareɓe to Ñomela to Melga to Taktake to Samba Kanji ko on takkusan juula ha to galle Ceerno Demba Longo to Buruji ha to galle Diallo Oumara Abdoullahi to Ñomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie nomination ngaji kewɗi mbaɗi alarba hanki o e nder jonde jagorɗe joji nonde ko ɓuuri tengtude hen ko nomination oɗo biteɗo docteur Hampate Ba o waɗama inspecteur général de la santé to leydi Sénégal hôpital régional mo Fadiga Macky Sall inniri ɗum ñalawma hanki o e nder jonde jeegoɗɗo o wattama o innirama hôpital Mariama Faysal to leydi Mali laamu leydi Mali ɓe keeɓi équipement militaire kese pulo e mbaɗi hattade kay seɓɓitiɓe ndera leydi e to leydi Niger armée leydi Niger ɓe koliri tigui wonde ɓe jiiti laana ndiyam ndimdanoka fodde temedde ɗiɗi bidon tawi hen bidon kala ko 20 litres nogas essence ona essence noon fano koye pelle ceɓɓitiɗe to leydi Burkina Faso fama taw ko force de armée de l'air mabɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe duppi base terroriste mawde no fewi ɓe itti pittali terroriste joni ɓe no fewi kedde Afrique ma keɗɗoroɓe no musidɗo men Alassane Oumara Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to dowlaci tentuɗi Amérique toon ko imam goto wara yeeso jama mum jeen guerre hakkude Ukraine e leydi Russie jeen ha to leydi Israël hakkude mum e Gaza bisimilla mon ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal danawal kala bawɗo bindi ganduɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah ne rokki ɗum mbawka e hattani wawde yaltinde morosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo to neɗɗo fonno oppirede o yaltinade ha laaɓa tawa reedu ma seekaka o rokkanma ko leɗɗe so tawi a waɗi no wiruma ni morosaji ɗi jalta ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrome dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustaraɓe gorago wonduɓe asthme diabète tension e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu dawde heno sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawisa e bawɗe Allah goni hen so tawi a waɗi no wiruma ni waddete koye gawri samme e gawri suuna sa waɗi ɗum fodde rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ɓe arsigaji min kippi weddaɓe dabruji e wonduɓe weddaɓe korte e wonduɓe dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent taw ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi listihara waɗaɓe taɓe ɗiɗi Mauritanie koye ujunere uguya taweteɓe leydi Sénégal e dendagal ko taari Sénégal kala leyɗele ñamoje franc CFA listihara waɗirte ko 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro web kadi ko numéro makko orange money kala jiɗɗo waɗnede listihara so tawi jokkodire on numéro ma waɗane ha no hannirta ni mbatta 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko nettek numéro makko téléphone e numéro makko WhatsApp kala ko numéro leydi Mauritanie mbatta 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Agnam Siwol ne golla hano hannirta ni ne tawi toon ceerno Djiby Deme numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 395 99 17
ceerno Djiby Sine andini dendagal kilire mum kala leydi gonɗa e kala continent mo gonɗa so tawi on kaldi on pamodiri leɗɗe ma ne jetto hano hannirta ni o mandina kiline makko leɗɗe kese pul gari e oɗo saaha joni omo jogui leɗɗe itto cafroje estomac leɗɗe cafroje keeceje musoje omo jogui kadi leɗɗe ittoje seera o ha laaɓa ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye walla mbaɗa e kaafe jara dendagal a ñonkoto gonɗo e reedu ma ha laaɓa yalta ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe safra dendagal rafijo goragu kala ustiɓe ustaraɓe goragu jippiɓe leece yawɓe yitade koye mumen e on fannu ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jitɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko cellal ko kañum woni afo kala ngaalu cellal ala coggu gandal ni weeli kono kadi gandal jaadugal e nunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe asmo tension yanɓe AVC wonduɓe diabète cholestérol keeceje musoje koyɗe guloje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeena yanoɓe barogal eɓe seeɗaneji mbahlide koye mumen ha haɓɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala on ɓurdata balle tati tawa a wi wen ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France numéro makko téléphone ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne yawrane ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kisde fibrome dogam site rafiji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina kilineɓe mum wonde mo jogui base de Dakar ene tawe ɗona miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo kala jiɗɗo waddede listihara walla jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko téléphone e numéro makko weevo orange money kadi mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui base mum to Nouakchott to leegal 5e ene tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Siley Diallo ceerno Siley Diallo noon kala jokkodirɗe e makko walla jokkodirde e ceerno Abdoulaye Diallo ma heeb ceerno Siley ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawran ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ɓen ƴeewɓe golle yiɗɓe embauche jokkodire e Amadou Tidiane Diallo gorko mo wuuro jinneji joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo bindi laaɓaɗo leɗɗe mbadden danɗo faade makko an jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keeceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno garwowo ni kala mum de gorel te ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɗe gorel te kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodiri e gorel te ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorel te beele jangana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com ma jangan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto risatola e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77 780
30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounass wuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omonoto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché bu bees jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché Aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene ɓurel te dañen jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nayya lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi alkamisa nogase goo dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyya kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nette ɓosoje ko meñi men seydi men Saydou Abou hono no mbiruno gaddi ɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie jen ha to Likseyba gorgol halla mbiyana Likseyba gural yero to noon yuɓɓinanoma toon ñalli taw ko ñalli ko fati kay e hebloji e hollude yimɓe kay ko fati e transformation woni tigui guilano cabune waɗirte ha e conele kewɗe no cangle ene mbaɗirte e gueɗe kewɗe waylani kewdinde watte taw yuɓɓini ɗum ko association wiyetede fedde galle dabbo kañuma yuɓɓini ɗiɗon ñalli oɗo saaha mo gonɗen ko hen tigui ɓe goni ma en ketto hen musidɗo men cihil men ceerno Babi Sy ko noon kadi ñalawma hande o kikiɗe hande e oɗo saaha mo gonɗen dendagal Likseyba naɓe kala pucci dimaɗi nana kabba ene cinka ha jooɗi almuɓe ene ñanti ha jooɗi dadi nana to Likseyba gorgol tawi ko arde jaɓɓade hono ceerno Ibrahima mo halifa diine mo hoore fonde no heewi wadde kala hitande mo heewi wadde jillu makko e nder Likseyba gorgol ma en ketto cimtolo musidɗo men sehil men ceerno Babi ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kamen ayaw weltare TV jaam ñallema Ghalii Abuu hande ko alkamis ne hawre nayyi lewru siilo janvier hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɓuuri mantanade e kabaruji men to Likseyba gorgol en kalata jillu diine l'islam jillu jokkere ndam jillu tijaniye ngo waɗɗata ɗum ceerno Ibrahima ceerno Amadou Bakar Alpha Khalifa silsil hafiziye jillu ngu woyi wadde kanko e sete makko e kala hitande ne teska kala ñande nayyi lewru janvier omo heewi wadde jillu makko e nder reedu Fouta ha tengti to cuuɗi men Likseyba gorgol e oɗo alkamis noon mo waw jaɓɓede ɗo e cuuɗi men Likseyba sanga waktuji 17 pawɗi hojomaji 30 ma en mbaw rewidade ɗum no hannirta ni ha joni kabaruji men to Likseyba gorgol en kalat association pour la aide sociale galle dabbo ɓe mbawino yuɓɓinde heblo fodde balɗe 3 tawi ngoɗon heblo noon fuɗɗino ko ñande ɗiɗi lewru janvier hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi nde gonɗen nde tawi wonno mujiba ngoɗon heblo ko wadde transformation de produit local de savon tawi ko waylude woni e gueɗe wattude ɗum tawi ko cabune tawi ne tawtorno hono ngoɗon heblo yoga e bandiraɓe ummiɓe e nokku wayniɓe e nokkuji certuɗi ummiɓe to Sénégal ha to wiyete Daabi Odeji hani e hoore fonde ha ummiɓe toon to Rosso ha ummiroyɓe to Nouakchott lamorgol leydi Mauritanie ha ummiɓe jokli e diwan Likseyba hani e tawateɓe ɗo e wuuro men Likseyba gorgol Ghalii Abuu ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar sibaɓe Likseyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Babi Sy golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen to gorgol ha joni jen ha to kahaydi noon caggal kay walla bannoɗo namdal mum e ko fati diine islam namdal ngal huccino koye ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba mo kay haydi ko fati e majjere kanko ceerno o noon o yamiri en walla o ñaguima en mbawten ɓenninde ngal ɗon langal beele kay dendagal bandiraɓe hettotoɓe yewtere nde hettotoɓe radio men ngo kala ene mbawa heɗade
yettade ngal ɗon langal taw ko langal nagge konngol noon heewide wonde konngol ñaƴata koye hono ko jomum kettuɗen khalifa men ceerno Amadou Tidiane Alpha Sidiba ngal nagge hoccanonge ma won duuɓi jeeɗiɗi hannde mi wino on mi annda inde jomum so haalni kam mi haala noon ɗo e alarba garowo mi tawino balɗe jeetati ɗe timmi o haalnanimi so nanani lakangal ngal mi refta hen kala mo nani kadi lakangal ngal refta hen jeegomo noon téléphone kam goto foof ene haala ene wiya ene siffanimi nagge muɗum koni nagge mum mi ala wona mi jogui joguiɗo o kadi haalnanimi sifa magge acciyata tan so rokki kam numéro téléphone makko o haalni kam wuura ɗo woni ko jomum ne jogui gonga yo yiya toon o heppere ka yurni jomajo jogui naggel mata yiyat sa yi toon ma siwondiri jomum min mi wiyani mbaɗa jogui nagge ngue de mi wiyani mbaɗani sifa magge kadi o sifanakimi o téléphoneanimi noon guila nden ha hannde kala e moɗon noon nanɗo hayso Ghalii Abuu Ba walla so tawi ko Sar Seydou Sar Sar Ablaye Sar de on calminama on jettama on manama on juurama no feewi sinno ɗon onon koye moɗon mbatton hakkille e ngal ɗo lakangal neɗɗo o wi nagge ngue are makko ene waɗi ɓoggol o haalnanimi wuuro mabɓe hayso haalni kam mi yejjiti o haalnanimi numéro makko so haalni kam mi yejjiti koye whatsapp am koye portable am tan wanno joni noon mbiyan onon Ghalii Abuu Ba en tinno ɗon suba Allah waji o wino hocci nagge ngue ma won joni duuɓi jeeɗiɗi nagge ngue wili ɗon ha ɗon wawi hadde joni noon masala makko o wi ko nagge nayyi ɗi joni batti bonnude ko bonni fof komo yoɓa nde o ñamata kosam majji nde o haalani ɗum nayi makko ɗine kay bonna kono haalani ɗum o haali ko nagge ngue hocci ngoy ko jibini ko natti ñamde kosam muɗum walla omo yoɓa ko ɓuuri ko ñammanno ko joni noon o wi on nagge ngue nan ɗon ko duuɓi jeeɗiɗi on are makko so haalni kam wuuro mabɓe mi haalana on onon Sar Ablaye Sare noon e haali tinɗen destiron ni ene lal he woyi nagge ngue ummorima ko banggue rewo ene waɗi ɓoggol nde are makko noon duuɓi jeeɗiɗi tinnoɗe kanko e hoore makko yo tinno e bandiraɗo ganduɗo foof so nani lakangal meɗen ngal e so nani onon Ghalii Abuu Ba lakangal moɗon ngal yo tinno o watta hakkille o rokka en numéro makko e wuuro mabɓe ko ngal ɗo namdal woni ngal poɗɗen haalde taw ko adi ko on calminama ha ɗon tan wawi hadde ko khalifa men ceerno Amadou Tidiane Mama Sidiba mo kay haydi habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni e galle lamorgo holliri tigui décret nomination wonde kay ɗiɗo taw ko mennoɓe wonde jagode woni deux anciens ministres no mama joni ɓe mbaɗama conseiller à la présidence de la république ɓen goni hono biteɗo Mohamed Lemina Wul Abboy Wul Cheikh El Hadrami goɗɗo o ne wiye Mohamed Wul Soydata décret o noon ko alarba hanki tati lewru janvier 2024 ko nden o sifa to nakcot ha joni koye nomination ngaji keddoɗen alarba hanki o e nder jonde jagorɗe alarba hanki e nder jonde jagorɗe jooɗi noon nomination ngaji kewɗi mbaɗama hen hono biteɗo Thiam Zakaria on nomama directeur général de l'école nationale de l'administration et de la du journalisme et de la magistrature biteɗo Mohamed Saïd Gellay on e nomama chargé de mission au ministère de la justice so tawi ko biteɗo Lemmat Wula Mokhtar on noma ko chargé de mission to ministère des affaires islamiques docteur Hampate Ba nomama inspecteur général de la santé to ministère de la santé to hono médecin Eli Wula Boutar on nomama directeur général adjoint caisse nationale de la solidarité en santé woni CNASS so tawi ko médecin on waɗa ko directeur général adjoint so tawi noon ko biteɗo médecin Mohamed Mahmoud Wula Hassen on e nomama directeur adjoint kacal bitegal kanam woni tigui assurance maladie ko on waɗa ngal ɗon directeur adjoint ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni e on fannu keddoɗen hono biteɗo Bakary Mohamed Semega on e nomama chargé de mission to ministère du pétrole des mines et de l'énergie biteɗo Ahmed Taher Wul Sidi Mohamed kañum ne nomama directeur général ETR woni tigui ML ETR ML woni tigui de matière locaux hono biteɗo Hafsa Abdoulaye Soyibo on e nomama chargé de mission to ministère de l'action sociale
sénégal de l'enfance et de la famille nomination ngaji kewɗi goɗɗi mbaɗama tawi kadi hewɓe lomti ko ɓeena neldaɓe retta ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ressortissant ji Mauritanie naji goto woni tigui Mauritanie jibinande Mauritanie najo gonɗo to alarba hanki o noon gorɗo to leydi France alarba hanki o naati to ambassade Mauritanie gonɗo to Paris e lamorgo leydi France o yaɓani noon ko bureau ji état civil woni kayitaji to winditoɓe tawate to yimɓe état civil to yimɓe bindito to o waɗi to noon pagaye mawɗo no fewi hono holliri jayne nde o sari kayitaji o wenciti o liɓi toon taaɓe bureau ji kewɗi no fewi hollirde mette makko e jayne nde kadi holno holliri omo haala hen konngudi tawa ko konngudi leññamago hollirde hen mette makko ko goto noon e gollotoɓe e ambassade hen ko kañum tigui nanguimo wawi tigui noddude police tawa ko police française oɗo saaha joni omo tawe juuɗe police mo française siftinde on noon ko fati bindirgol état civil ponnoɗo uddude ñande sappo e joyyi ponno uddude ñande capantati e goho lewru décembre mayno ndu wattama kay ha ñande sappo e joyyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi on paami tigui ɓeydama hen balɗe capanɗe nayyi e joyyi o balɗe capannayyi e joyyi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono nomination hono radio Mauritanie heeɓi oɗo saaha joni directeur général kesso ko biyeteɗo Ali Wula Alada noon kañum waɗa directeur général radio ngo e radio ngo noon e jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi o lomti noon ko biyeteɗo Mohamed Cheikh Wul Sidi Mohamed kanko Wula Alada noon ko kanko wonno adan ko adi komo nommé oɗo poste kanko wonno directeur général de l'école nationale du journalisme et de la magistrature kabaruji men ɗemgal pulaar so ɗum wimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal ko fati kay e rawno sakket hakkude kay lundiyanke Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor hakkude mum e ministre Mame Mbaye Niang rokkodiri kay rendez-vous woni aadi ko alkamisa hande o nayi lewru janvier 2024 to cour yeeso suudu ñawirde nde cour suprême o Dakar siftinde noon e kan haala Ousmane Sonko ñawannoma taƴannoma kay guila altine jeetati lewru men hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati o taƴannoma lebbi jeegom e kaso tawi kene wondi e sirsis wondude kadi amande mo temedde ɗiɗi million tawa ko franc CFA ñaworde noon ko nodditade ɓuuri tengtude noon e hulɓinade kay e ndeɗo ñawol wonande kay kanko Ousmane Sonko e yaadi mum ko so tawi kay wonande kay ko beele ɗum noon jogorani herƴinde walla haytunde kay candidature Ousmane Sonko e sumgoji tijjadi en 2024 code électoral noon wi kay so tawi kay la condamnation est confirmée en cassation o wawata e ngan sanga jeeyede kay e liste uji électoral e ngan sanga wadde inde wadde tigui e ngan sanga o jeetake e mbiriji jammoɓe kay gam yidde jammoɓe lefol laamu yidde ardade wonde horoje leydi ndi woni tigui sera exclu de la course ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni conseil constitutionnel ana jokki kay sunnade e rewindade ɗereji candidat ji tawa kay ko adduɓe candidat ji mumen yidde wonde hoorejo leydi ndi e sumgoji paaɗi sumgoji tijjaɗi ñande nogas e joyyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ko fuɗɗi noon ko fuɗɗi jaɓanede noon kayitaji mumen candidat ji mumen taw ko ñalawma hanki o ko ni lolni hono biteɗo Bocara Camara e biteɗo Déthié Fall wondude Cheikh Tidiane Dieye wondude Daouda Ndiaye e Karim Wade e biteɗo Habiba Sy ɓeɗo kala jaɓananoma guila ñalawma hanki o candidat ji noon fotɓe timmide dossier ji men woni tigui mbaɗaka recalé kono noon dossier ji mumen ne ngakki ko mankiraɓe parrainage walla holko poti waylude hen ko ɓeɗo hono tigui biteɗo Rosa Wardini on mankira capantati e goho ujunere parrainage Idrissa Seck kañum nene mankira ujunnaje joyi temedde jeetati parrainage El Hadji Moustapha Diouf on ene mankira ujunnaje tati temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayi e goho parrainage Sirigne Mbouba on ko sappo e tati ujunere parrainage mankira hono biteɗo Papa Jibril Fall
mbiɗen so tawi ko kandidaji ɗacconno haqqide so tawi ko candidaji kayya oɗo saaha joni tawi ko folɓe kay complétde woni régularisde dossier ji men ko mbiɗen ko ɓeɗo hono Rosalie Wardini on ko capantati e goho ujunere parrain mankira Idrissa Seck ene mankira kañum ujunnaje joyya e temedde jeetati El Hadji Moustapha Diouf on mankira ko ujunnaje tati e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi so tawi ko Serigne Mboup on ngakkira tigui kañumne ko sappo e tati ujunere so tawi ko biteɗo Papa Djibril Fall on ngakkira ko sappo e tati ujunere parrain taw ko nder région ngaji tati Aliou Mamadou Dia on mankira ko temedde ɗiɗi e ɗiɗi parrain to Diourbel so tawi ko Malika Gako on ngakkira e oɗo saaha joni kanko Malika Gako makkira ko ujunnaje tati e temedde nayyi capanɗe nayyi e jeenayyi Mamadou Lamine Diallo mankira ko temedde ujunnaje joyyi temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi so tawi ko Mamadou Boun Abdoulaye Diona on mankira ko ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeetati e sappo e jeeɗiɗi so tawi ko Serigne Gueye Diop on mankira sappo e tati ujunere temedde ɗiɗi e nogas e jeetati e nder région e wondude e région ngaji ɗiɗi so tawi noon ko Ali Gouya Ndiaye mankira ko ujunere e yimɓe jeenayyi so tawi ko Souleymani Ndene Ndiaye on mankira sappo e jeetati ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeenayyi so tawi noon ko candidat ji waɗaɓe éliminé kay tawi ko ñalawma hanki o ko ɓeɗo hono Abdoulaye Sylla wondude Cheikh Habiba Soumaré wondude Ousmane Kane e docteur Cheikh Tidiane Gadio wondude Papa Eugène Barbier wondude Mohamed Ben Diop wondude Malik Gueye e Mohamed El Habib Tunkara wondude Marie Thiaw Niane wondude Aminata Assouma Diatta wondude Papa Makoudou Diop wondude Samba Ndiaye e Mbacké Sarr e Aliou Sarr wondude Hamidou Dem e Cheikh Bamba Gueye wondude Cheikh Abdou wondude e biteɗo Bara Dolly Cheikh Abdou wondude e Bara Dolly e Jean Baptiste Diouf e Charles Émile Cissé wondude Khadima Diop e Birama Mangara e Amadou Diallo El Hadji Ibrahima Mbow Malik Diaka Lakh wondude Ibrahima Datta wondude Mohamed Lamine Gueye Ali Lam Adama Faye Mohamed Mamadou Kana e Al Housseynou Ba Aliou Camara Bokara Diop El Hadji Ibrahima Sall Papa Ibrahima Sall e Papa Moro Ngom Alassane Ka Mamadou Diop Decroix wondude e Thione Niang ko ɓeɗo tigui woni ko tawi ko waɗaɓe éliminé ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Bakkila e nder commune mo Bakkila région de Tambacounda kotana musɗo waɗi toon ko yimɓe ɗiɗo kabno toon ha wari hoore yalti hen biteɗo ide ko maçon jeeyaɗo to wuuro witengo Fandele kañum wasi hen fittade mum tawi tigui ko nehowo jawdi walla men gaynako biyetemo duuɓi sappo e jeetati jeeyaɗo to HLM mo Bakkila ko kañum tigui fiimo hunde nde andaka e koyngal hawo yani hen o nawa hôpital to Wourossogui to hôpital Wourossogui noon ko toon o hawri e lajjalla toon hawri e lajjala bara ko to alkamisa noon o foti tigui wiide garɗo hoore o noon teɓama ko alkamisa hande o foti kay waɗede déféré to parquet mo tribunal mo Tambacounda ƴettoyde visa makko faade kaso to leydi Sénégal ha joni yen ha to Fatick e nder conseil des ministres woni jonde joɗorde e jonde jagorde joɗinode alarba hanki o woni conseil des ministres gadano e nder hitande 2024 hesere nde e nder jonde he noon ko hawra kay ha sifa ina jogori ko hawra ha sifa ina jeeya hen ko fati kay e innude walla innitade hôpital mo Fatick hôpital régional de Fatick joni wiyete ko centre hospitalier régional Adja Mariama Faysal woni hôpital Mariama Faysal o iniri tigui kanko hoorejo leydi ndi o iniri hôpital o ko joom suudu makko walla mbiyana ko ɓuuƴ makko o iniri oɗon hôpital e nder jonde jagorɗe he kadi hono hôpital régional
en riche hono hôpital régional et riche Luc B mo Diourbel ƴettama e oɗo saaha joni ƴellitama wattama hôpital mo niveau 3 so tawi ko institut supérieur de l'enseignement professionnel mo Thiès woni ISEP mo Thiès e oɗo saaha joni watti wiyede ISEP Abdoulaye Ly e gueɗe goɗɗe ne kewɗe mbaylama hen e nder jonde jagorɗe nde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Amadou Ba hoto jagorɗe gendi Sénégal kañum kadi woni candidat majorité présidentielle Benno Bokk Yakar parrainage makko noon waɗama validé o tawti oɗo saaha joni doggol candidat ji taw ko jaɓanaɓe e ko fati kay o heeɓi kene qime temedere e nogas maire e wondude e président walla président walla président conseil départemental ɓe keeɓi kadi fodde kene ɓuura 4 millions taw ko parrain e nder leydi he ko noon kadi hono Khalifa Sall e Anta Bakara Ngom parrainage mumen kañumen mbaɗama validé alkamisa hande o Mimi Touré noon holla mbiyana Aminata Touré e on wiyama yo timmitina ene ngakkira fodde 19 ujunere parrain yo timmitin sene yiiɗi kay jeeyede e ɗiɗon mbiriji so tawi noon ko Cheikh Alassane Sene e bitel Ibrahima Abou Guetta e Aluseyni Nianga ɓeɗo ñalawma mbaɗama e ñalawma hande o rekkali ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to liberté 6 Dakar police ji ɓe commissariat de Dieuppeul ɓe nangui agresseur taw kadi ko nangunoɗo o bifti suka debbo goto taw ko élève jaro duuɓi 14 suka debbo jaro duuɓi élève o bifti ɗum o dombi ɗum e nder suudu makko to liberté 6 kene ɓuura yontere fodde yontere mo mofti ɗum omo dumbi ɗum suka debbo o noon e suka debbo cuuɗiraɗo o noon no wiyete tigui ko be e oɗo saaha joni police wimo teeb kanko baɗɗo ngal ɗon baɗala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena forces armées malienne ɓe keeɓi équipement militaire woni matériel kesso alkamisa hande o nayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e nogas e nayyi cérémonie jaɓɓugol équipement o noon waɗi tigui ko yesso colonel Assimi Koïta horejo transition leydi ndi e tawtorede kadi ministre de la défense hono colonel Sadio Camara ɓe keeɓi noon avion ngaji ɗi drone ɗi hinde bayra khara TB2 ko ɗin woni ɓe kiɗi fodde kay kene ɓuura 20 appareil yidde laamu ngu kay e oɗo saaha joni ko habtade terroriste en ha kay ɓeyde tekkinde nden ka e kisal e nder jokuli leydi Mali he kala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen pour la campagne 2023-2024 laamu ngu taƴi ko fati kay rokki yamirore ko fati coggu sukara kilo sukara noon taw ko sukara local ko 600 francs woni tigui temedere e nogas ko laamu ngu yamiri ko directeur général noon du commerce kañum tigui ɓayyini kabaru o alarba hanki o holliri noon sac kay taw ko sac sukara karo usine prix muɗum ko 26 250 francs taw ko sac mo 50 kilos en gros so tawi ko demi gros ko 28 250 woni mo 50 kilos o so tawi noon ko en semi gros so tawi noon ko détail ko 28 750 ko ɗum woni ko yeyete kilo sukara mbiɗen ko 600 francs woni temedere e nogas o erima noon opérateur uji économique ɗi nde kormoto tigui ngal ɗon kuulal woni taƴgal ko fati e cogguji sukara e nder leydi he ha joni koto leydi Mali kettoɗen to rewo leydi Mali seɓɓitiɓe tato wondude e yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe e catala bitegal MSA woni mouvement pour le salut de l'Azawad mbarama ɓe mbasi hen pittali mabɓe noon koye janggu seɓɓitiɓe mbaɗi e mabɓe to nder Meneka to rewo leydi Mali MSA noon ko groupe armé pro gouvernement woni tigui ɓattiɓe ko groupe armé taw ko gollottoɓe e laamu leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar no to leydi Mali koto leydi Niger paaden alarba hanki o tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati dadiɓe leydi Niger ɓe kolliri tigui ɓe jiiti laanan ndiyam ina rimdi temedde ɗiɗi bidon hen bidon kala waɗi 20 litres taw ko essence ɗi on essence noon ɓe panno ɗum koye pelle seɓɓitiɓe woni tigui terroriste en ɓe tetti essence o ɓe nangui kadi lanaka losgoji jaaƴi noon nana uddita hen ha joni koto leydi Niger keɗoɗen Niger naaɓe taw ko civil en tafi
fedde ɓe mbi ɗum ɓe mbiyata ɗum ko groupe auto défense woni tigui sagataɓe yerlitiɓe pittali mumen tawa kadi ko susɓe sasɓe kay ewɗo saaha joni gam tawtoyde koninkoɓe ɓe wallude ɗumen kay habtade pelleji habtade seɓɓitiɓe nder leydi he hono kay pelle groupe aji tawateɗi toon to leydi Burkina Faso ko ndina mbadi tigui kamɓene ɓe jiiɗi wadde gam yidde kay wallude koninkoɓe leydi ndi yimɓe hewɓe noon jeeyaɓe région ngaji kewɗi e nder département mo Wolam notitima hen hano hannirtini koto Burkina Faso paɗen ñande talata ɗiɗi lewru janvier 2024 dadiɓe ɓe Burkina Faso tawi ko armede leer ɓe mbawi tigui weyde eɓe aynade bomboje mabɓe kewɗe taw ko base seɓɓitiɓe moɓe jiiti e nder ladde to nokku biteɗe ladde witede Belga ene tawe e nder hakkude ɓaaƴo hirnagi ɓaaƴe rewo leydi ndi ɓe mbaɗi to noon seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. mi salmittimama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko dubiɗen e ko jayde kono habaruji to leydi hono Mali asimi koyta gardiɗo taw kadi ko laamu ngu erinoma ñande 31 lewru bowto ujunnaje ɗiɗi nogas e tati o noddi noon jiminande hono leydi hono Mali nde mbaɗata mari aɓe mbawa kadi haaldude hakkude mabɓe hewɓe noon mbaɗi hen hono namde haaldeteɓe haala kadi ko haalete kadi e ngol ɗo noddago nde tawno wonde to banggue rewo leydi ndi nde beldani e laamu ngu gila Conakry colonel Mamadou Doumbia wi noon yiiɗi yuɓɓinde ɗumɗogal leydi mabɓe tawa fandare nde kay ko yidde yuɓɓinde ɗin wotteji sera lewon yimɓe 12 tengtinama e jeeyede kay e jangu kadi bonnogu toon gam kay kon libde kono laamu ngu Afrique du Sud wawi kay wonde kañumne waɗde ɗaɓɓande mum to ñawurdu towndu taw ko huftididu to woni cour international taw de justice matema waw kay wiide wonde Israël ko waɗata ko taw kadi ko de leydi Palestine toon to Gaza addini ɗon e laamu kadi hono Israël wawde hono jabtade hono leydi hono Afrique banggue wonko to wiide ɗumen tawi beltaki eko mbaɗi ko ɗum noon ko gardiɗo hono jakoɗo mabɓe hono Benyamin Netanyahu ko on tigui wawi kadi wiide wonde wolde mettere mum eko leydi Afrique banggue worko joƴƴini kay kadi yidde kay wiide mbaɗan ni alaa sago ko watta o wawa kadi hono wattede toon to cadde jeere mabɓe taw ko ɓooyde no feewi yattenma won hono duuɓi hono temedere ko ɗum jaggi toon jeygol wawi kay hono sumde kono jeslare tatti lewru taw kadi ko siilo ujunaje ɗe nogas e nayyi to Dembe ɗum noon hakkude taw kadi ko e ɓernde kay taw kadi ko laamorgo ngo jamana ko toon tigui ɗin bitikaji mbawi hono gasde haalaɓe ha wonti ndondi ɗum noon wawi addude kadi mettere e ɓen kadi taw kadi ko joom birkaji en yeyannoɓe toon rewɓe e worɓe foof dañi hen mettere no feewi e jayuya commerçant ni e mbaylandi Ahmed Abdel Karim Ahmed ari e nokku o gam kay hon ƴewde ko adi cumu ngu no suforini o wi noon wona golɗo woni lawol hono gaɗaɗol ma won hono laabi 5 ko jeere nde ene wayi ko yini ɗum noon gudduki enquête aji ɓe ƴeewa kadi halla ko saabi ɗum ɗo ene kadi jaalo e kala saaha taw kay cummuli baɗni ene mbaɗa Ghalii Abuu ko ɗum de tonguɗen e dongre Afrique da e ñalawma Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo yo jaam jogomi jogomon Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique en ñaguima yafuy noon to banggue karallagal to ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaci tentuɗi Amérique puɗɗorɗen to wuuro nokku biteɗo Newar ko wuuro tawetego e nder état mo New Jersey to dowlaci tentuɗi Amérique koko hamni waɗi toon alarba hanki o ko toon ko hamni waɗi toon hanki ko almami juma wuuro ngo biyetenoɗo
l'imam Hassan Sherif julnanoɗo juma taw ko juma wiyete ka masjidil Mouhammadou kañum wara yeeso juma mum tawi kadi ko pellaɗo kure kewɗo no fewi o fella ɗon ko sanga 6h15 nden noon o fellama o ronda o nawa to hôpital université wuuro ngo noon omo haɓa e wonki koye juuɗe docteur eɓe ko heno wasi fitta heno taaƴi wasi fittade makko koto dowlaji koto leydi Ukraine hakkude mum e leydi Russie laamu leydi Ukraine ina jogui laamu leydi Ukraine ene ngu Russie kay ɓe kolliri alarba hanki tati lewru janvier wonde ɓe ciifodiri eɓe gostodira prisonnier ji de guerre e ndina mbadi noon ministére de la défense mo leydi Russie holliri tigui wonde ɓe tottitiɓe 200 wonde keeɓi jaɓɓima 254 prisonnier taw ko Russie naɓe wonnoɓe e juuɗe Ukraine taw foof ko militaire uji nangganoɓe to Ukraine en keɓani noon andude kamɓene holno foti militaire uji ɓe goppiti taw ko Ukraine naɓe nangganoɓe wonnoɓe e juuɗe mabɓe ko ngol ɗo noon woni lawol garwaningol kay ko oɗo masalaha woni gostodiral prisonnier ji ene sifodire hakkude tigui ɗeɗo leydi ɗiɗi wonɓe e guerre to wuuro nokku biteɗo Belgorod ko région mo leydi Russe tawateɗo sarak kerol hakkude mum e leydi Ukraine école aji mabɓe noon koko uddi taw ko bone bombardement école aji ɗi noon ponno uddide ko ñande 9 lewru janvier kono laamu leydi Russie rokki tigui yamirore nde ɗi keddoto uddade kay ha ñande 19 lewru janvier 2024 saabu kay e o nokkune teska kay kewgol bomboje ko hakkude guerre Israël hakkude mum e Gaza koninkoɓe ɓe leydi Israël mbaali ko aynade e jorde bomboje mumen pettoje mumen e nder leydi e nder Gaza ha tengti noon to wuuro wiyeten Kana Younes tawatengo to banggue worgo leydi ndi e to wiyete Deir al Balah en tawet hakkude leydi ndi ɓe mbari yimɓe ha mbayno kooce ɓe mbarmini hewɓe no fewi kadi ene tija noon jamma hande o hono Anthony Blinken ko chef de la diplomatie dowlaji dentuɗi Amérique omo tijja to leydi omo tijja tigui to Israël e to Moyen-Orient kala addatamo toon noon ko jogaɗi ɓe kullu huuli kay wonde kay caggal kay caggal nde numéro 2 Hamas warano taw ko bombardement badnoɗo to e nder Beyrouth eɓe jogui kul huuli kay ma wontu guerre ma guerre o saro tigui ha ummo kay hakkude Israël e Gaza eɓe jogui kul huuli ko ɗum additamo toon ko ngolɗo noon woni lawol makko nayaɓiwol komo waɗa jillu makko e nder leydi Israël e to Moyen-Orient tugui ko guerre o fuɗɗi tugui 7 octobre fayi oɗo saaha joni ko ngol waɗi lawol makko nayaɓiwol komo waɗa jillu makko to Libanon mbiɗen to numéro 2 mo Hamas woni cukko gonnoɗo cukko mawɗo Hamas to warno hono mawɗo fedde witende Hezbollah o holliri tigui wonde ndeɗo fiyande nguɗo jangu ko leydi Israël waɗi haysino kay ha ɗo Israël haalani wonde kañum waɗi jangu ngu wonde kay ɗum ɗon ɓe mbawata deƴƴirni ɓe mbawa woppidiri tan eɓe ɗamini yoftade e kala saaha ministére de la santé mo Hamas holliri bila mum sakkere moɓe kolliri hande wonde ko maayi tuggi ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni taw ko Gaza naɓe ɓe jettima no gasi ɗiɗi ujunere ene fayi 154 so tawi noon ko barmuɓe ɓe ɓuuri capanɗe jeegoma ujunere neɗɗo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓotoje ko Saydou Abou so tawi ko roɓino Afrique musidɗo men hono Alassana Oumara Mbodj gorko Sara Ndogo so tawi ko roɓino kabaruji men to ligsi cimtol to ligseba gorgol ko Babisi Kerki Malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on